million so tay gagnatoɗo million ngaji sappo joɗi men e haala min hande gagnimi ko million ngaji sappo kono hande mi fewnitaki gagnatoɗo million wiyata ko wona gonga o ko haɗa ko fenade o fenade wonde ko anda ɗum kaliso yettakimo toon won pinowo e aduna he hande taw ene heeɓa ñalawma fo temedere million sikkire ɗum ko haala tan wona gonga ala ɗum ɗon ko yello aduna yel woni ayi sifaruyo kalteɗo ko martabaji kalteɗi wonde ko lakara ɗin ko toon keƴata keƴata ga ga ko Allah addi ga ko seeɗa heewani gurnam ɗan heewani nema o heewani ko seeɗa tan ndeka nden noon ko seeɗa tan wonaɗo ko heddi ko accuye toon tagui noon Cheikh Tidiane radiallahu taala anhum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nden tottimo wirdu o ha gasi hokkimo defare mum ha gasi o wi aɗanni martabaji to Allah ko tati ahadiya e muhammadiya e wahidiya ɗiɗo ɗi mbiyete toon kadi ko martaba to tahalli e tahalli e tahalli e tajalli suufiyankoɓe pirde tati ko martabatul najati e martabatul rahmati e martabatul haqqi kanji tati ɗi fof ko ɗi gootum ala fof ko yalti gonguel ngel ahadiya ko astahfirullah muhammadiya ko salatu ala nabi wahidiya ko la ilaha illallah tahalli ko ɓoorade dendagal ge ɗum woni astahfirullah tahalli ko suɗade nelan sallah ai sallam tajalli ko allah martabatul najati ɗum ko astahfirullah martabatul rahmati ɗum ko nelaɗo martabatul haqqi ko la ilaha illallah ala hen jaltuguel gonguel ngel nelaɗo wi a tottama ɗiɗo martabaji tati foof ko an totta goɗɗum alata dow lawol ma ngol ala ko arata dow maggol ala ko less tan hankkadi Abdoul Kadir Dieylani meeɗi wiide adami haada ala ragabade kulli waliyin lillahi firti noon o wi ko min felam ngo ene gande kala waliyu Allah o wi ko haali ko ko gonga ɗum ɗon ko kana min awliya e zamani nden ɗum ɗon ko yimɓe zaman makko fof kanko woni dow kono min noon wona zaman makko ɗi ko guebamin adama ha buutfal wutta min Cheikh Tidiane radiallahu min ko pelam ɗiɗde fof ene dow kala waliyu Allah firti kala waliyu Allah kanko ɓuuri kala waliyu Allah Cheikh Tidiane radiallahu taala anu no nelaɗo ɓurdi kala nelaɗe ɓeni ko nen Cheikh Tidiane ɓurdi kala waliyu Allah sebo sakkitade mo ndede ala sakkitade mo ndede ko sakkitugol nelaɗo ngol woni ɗon nelaɗo kañum sakkiti kanko woni khatimun nabiyina wo imamin mursalina kono kanko ɓuuri dendagal mabɓe kamɓe foof Cheikh Tidiane sakkitade mo ende Abdoul Kadir arde nde ala ɗum haɗani kanko walla ha jom waliya ɓennoɓe arde nde e yiilade mo waliyaɓe foof o heeɓi hen ha heewi ko yiilino ko capanɗe jeeɗiɗo waliyu es yonta makko o yiide e mum kanko Cheikh Tidiane kamɓe foof ɓe gonti almum makko Cheikh Tidiane radiallahu taala an yiilade mo ɓen foofde hatta kanko ko kanko woni mawɗo sabu nde o yetti hen goto foof wiyata wonde ko an ko gonɗa ko ene ɓuuri ko dartata ɗo joni ko Allah ko jogade ma to munto ko ene ɓuuri ko joguiɗa ɗo ko tagui noon nelaɗo hokkimo ɗiɗo martaba o wi hankkadi ko mako ko ɗo tan haɗata ala ko arata dow mum koko less mum tan hankkadi wonata ɗiɗo martabaji hankkadi ko less tan wonete ala ko wonata dow majji tagui noon ko widemo wonde kanko ko wi wonde almuri Cheikh Tidiane woto juura hay goto mana so wona tan taw ko ziyaratu tarahumi walla ziyaratu takrim ala almuri Cheikh Tidiane watta ɗum hay goto wonde mbeɗa yaha mbeɗa ɓeydinoyo ziyara istimdade mbeɗa ɓeydino e neɗɗo goɗɗo mo wona Tidiane enke Cheikh Tidiane sa yi haaɗi ɗum ko ala ko keɓɗa ko hankkadi ɗum ɗon yontinoye ɗum woto wiyata ƴeewoye goɗɗum ala a heɓata ko woni dow mum hankkadi almuri Cheikh Tidiane heɓata ko woni dow Cheikh Tidiane heɓata ɗum ɗum wonde ko Allah hokkata sabu Allah ko waɗanno waɗi gasi Abdoul Kadir Dia meeɗi ñawde ñawore yimɓe makko ɓe jeddi kono kuli noon kono ɓe ɓamdi noon kamɓe foof ɓe jeeyi to makko mbi an nde ñawore nde ñawɗa nde minen nde min jaɓani ɗum gata ala ɗum min jiide o wi jeehe ha ñande ñalgu mani e lewru mani garon ƴeewon noon fodde anduɓe temet tato e hajore sappo e tato addadu rusul garon ono foomi jooɗo ɗon kalden kujjodiren son liɓi kam winde somi liɓi on winde ɓe mbaɗi ɗum haaɓe gari ɓe jetti ɓe gondi hen noon Allah waɗi o hottiɓe kamɓe foof nde ha jamma yetti une heure jamma kamɓe arnoɓe kamɓe foof goto foof o firlite mum o ari o yetti ɗum une heure jamma o wi kaari ko mbimi ko ko telma ko telma ko telma o haali ha gasi on wi mi nani mi jaaɓi awa so fini wiide kañum jaaha layre ma sa fini tan kaɓɓa puccu ma jaaha layre en ka hen gada heeɓi gonga goto hen foof ko noon arde mum ha weeti jeeyano ha weeti ɓe gummi goto foof ne haɓɓa puccu mum i en kam no wayi ala mimi yiide Cheikh Abdoul Kadir Dieylani i en kam i hono jiɗɗon min jiiɗi ko une heure ala wona gonga min kay ko on saaha min no are yam ɓe kamɓe foof ɓe lurdi mana kanko o yalti wiɓe awa koko woni ɓe mbi won an ceerno wona to am garda une heure aha anne wona ko une heure aha ɓe fof hankkata ɓe kawri ɓe mbi ceerno ɗum no wonirta o wi o ganda Allah ne jogui martaba hokkude waliyu Allah ha joni firditade yimɓe temetere sappo e tato onon o ganda Allah ne jogui o martaba e waliyu Allah onon garon oɗo mbi oɗo jedda ko kalmi ko andi kaono mbaɗu ɓe fof ɓe qirri ɓe goni ha joni almu makko almuri Cheikh Tidiane jiime deftere nde ɗon yi oɗo martaba Abdoul Kadir Dieylani o hawti martaba o Cheikh Tidiane yettimi wimo ar gayi Mahamadoul Bichri ar gayi an ka almudam
ana wana boro sodo acci dum dum ko balle fuyit o alhamdulillah rabbil alamin est ce que cheikh o ummi o yalti balo wi so cheikh tidiane o bi cheikh tidiane ni cheikh tidiane kay min jiyan warando o wi ay wa wa tabarakallah joni kemmi ciaro je hen ton haqiqa ciaro cheikh tidiane ko kanyum woni ciaro dum to ko yino ko o hawtini martaba cheikh abdul gadir jeilani ndaka cheikh tidiane arimi mo ala an ko jiida ko ko bolle fuyde dum ko hay hunde an ka almuda wana boro son mama do amena ta men dare mante mo so dafa mi heba to wal murtada salihul kawsi cheikh mun ibrahim ar-rayahi o arino don lamdo o nelimo tunus yo ummoto no arab marok o yahato faso o yide hajoni mana hajoni lamdo gondo tono riñongo be batto songo be mbaddo yongon kanko non alil harazim tawrin dun hokkimo lawo wiimo an sa yehi cheikh tidiane ka lamdo wo leedi mondi ko jogori neldema so nelima non sa yehi jippoda to cheikh tidiane radiyallahu ta'ala hadma yado to lamdo to o wi min o yi lamdo leedi ndo e mi ko jotnirta me lamdo mi anda labbe ko mi miskino ko mi jangino ko yettinta mi lamdo joni non o mo holi ali harazim benni yehi laire mum allah wadi non e der dum salihul kawsi woni mawdo mana wuro ngo fo seeda mum fo kanko woni mawdo lamdo o noddi wi awo riño islam ne wada ha joni marok mbede yidi mbada feere jeewana kam an kam ka mawdo nayeje awa yaade kon jeewanam poddo wawde ha joni mojjinde nela ngal do mi nela dum o jeewi non kanko e hoore makko tan o wi ibrahim ar-rayahi tan wayi mojjinde dum do o wi windu non khidab ngara janga e do lamdo o nana so andi o andi sujuuji ma ha gasi o saha o nelma o windi non ado jimi lamdo ho jangani lamdo ha fi lamdo wallahi an kay ko antigi way mojjina ngal do nelal joni non o andi non ali harazim kay wallahi ko cierno ndaka de cierno bennimo haqiqa cierno haqiqa bennimo kono tawde on wi cierno mun nanaton ndaka to hangado hebi cierno o ummi tunus o ari o mo arde delegation be jetti o yonda o min de jame ko cheikh tidiane ko tongu jami so mi gayni mi taw yon ton be bi ala ko an woni mawdo lawdo o yala min kay ko gapaami so ummi me gami ya cheikh tidiane wi bawwa musa ari won garowo ene wi ibrahim ar-rayahi so ari ngacce mo ben na der zawiyo o rewton allah nde be jetti ko jamma o ari tawidon bawwa bo on wi mo a bismillah o wi ko an woni ibrahim ar-rayahi o wi aha o wi hol kabru don dara o wi cheikh tidiane habrim adara o wi allahu akbar dum non bismillah mbede heba do zawiyo do o woni do zawiyo ha fajiri yetti o julde cheikh tidiane ha be gayni be mbirdi ha be gayni cheikh natoyi o hebi don o mo wirda ha cheikh yaltoy nden cheikh tidiane radiyallahu ta'ala anhu ari yetti o girbi o mo salino cheikh wadde wadde dani totti mo jungo non badda ar selli jam woni ma jam woni tunus o hali haw gayno wi cheikh ma non yalla yurmulum ya forum o wi holol cheikh o wi salihul kawsi o wi ala o mo wuri cheikh ma o wi ala jon joni ruhu makko yahanno mi dusi ruhu o jon joni ruhu o ko yahanno ko dum dusanno mi ruhu o wi cheikh ma yihi o wi e yo alhamdulillah rabbil alamin joni non hankade o wi min kam mi hebi cheikh ha gasi cheikh cheikh tidiane ardini mo lawol ngol hokki mo wadi mo khalifa ha gasi wi ma o ya mojjino e nelal ma gayna e lamdo ngal sa gayni ngarta do mbara do baldir mi yafuma kota o yehi o arti ummugol mabbe tunus e arde mabbe ha jeno fas do ko balde jeedidi wonno yaha ngarande wonno ko gilodi wonno be gummi be koti ton